ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gorgola barahana asaba gidi maha lowre ɓundu fuladu veli ngara kon waktu yoni hato dingiray hombo kame bafata ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal oɗo hen gorko ubbitaɗo dupa toon to guenale lewna ñasi en ha nde haala mum ne jokki e nder leydi sénégal khalifa général mo lewna ñasi en holliti rokkirani nden yamirore nayo puɗɗima hettinede naggama hen to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o jaɓani walande jaydeji joyyi taw ko privé gam kaldigale yewtere ko fate banggue dawrugol gendi leydi ndi kame caɗele ha tenti ko fate banggue gueɗe kudetaji baɗoji e nder afrique ma en ketto hen musidɗo men alhassana oumar mboca to leydi mali jagorɗo nden kay kisal leydi ndi o holliti pelle joguitiɗe armeji taweteɓe to hakkude leydi to ne mbaɗa recruté sukaɓe ɓe duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e joyyi gam oɗo saaha nannude gueɗe goɗɗe ɗe pewani e hakkillaji mumen to leydi guine konakiri hanki ko seppo wulgo diawa waɗi to dumbere ka waɗi hewɓe nangaɓe hen kame gañiɓe hen otoji kewɗi duppama hen tawɓe gulliti ko laabi kame kuura kabruji men mana en ha to côte d'ivoire niger nigéria rd congo ma en jaaha to polisario kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗa jogui jumri weldi hewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki samba jooma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki samba joom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare capantate go yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karalagal weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon
Seydou Abouba gataten koye seedam fagal ɓen settotoɓe e kala saha ko fate gurel te mo ganduɗa hande o ene huufi jayde moon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe taw kadi gurel te ko haako way kono haako wargani iwata koto Corée Nord oɗo saaha noon hewɓe hen kolliti jiitima hen cellal ɓalli mumen teni kadi ko ɓen yanoɓe ni ha jogori waɗede opéra taw koye rafiji certuɗi kala ɗum noon ko haako ko ganduɗa ala rewama a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa so tawi noon on jiiɗi hebde hen ko ɓuuri labde guila no yardete ha eno soddirte e nokkuji ɗi kala jokkodir ton koye 00 221 78 538 34 18 ma on mbaw hebde hen ko ɓuuri labde ko fati e gurel te taw jiɗɗon ko saggitade yogay gueɗe e tonggode ha e nokkuji goɗɗi kala. Ahmadou Ba ko hoorejo jagaɗo gendi leydi Sénégal toɗɗaɗo e diɗɗal Benno Bokk Yakar kam woni mbir oɗo saaha dadiɗo gam ƴamande lefol laamu ngal diɗɗal ɗum noon ko hitande fanede gonɗo e jillu mum faggude toon to région mo Thiès o yillima toon ɗum ko caggal nde o yeehi toon to jeere liɗɗi mawde wonde fewnede rokkiri délai oɗo saaha nde gasata law beele yimɓeɓe mbawa kadi huccande ɗum noon jillu ngu ko tiggidde yogay ngaaluji tiggiɗi e nder leydi ha ɓiɓɓe nokku o mbawana koye mumen jiito en koye men soɓeɗe gandi ko nokkuji oɗo saaha kewɗi corti ɓen sukaɓe fiitoɓe maaje ɗannade kono kadi kanko Amadou Ba o yeehi ha toon to Medina Fala o yeehi ha toon to Kër Mam Cheikh Fala taw kadi ko capital Baye Falluji wotañi joɗade khalifa mo Baye Fall en o yewtide mabɓe toɓɓe jaƴi no fewi ɓen kolliti weltare mumen mawde e darde makko kolliti kadi dusamo neldimo duwaw kono kadi o yeehi ha toon to Tiwawona ha to Pire gam yettindemo duwaw kono kadi o yeehi ha toon to Ngaye Mékhé ko toon waɗañi dardade e ɓen taw kadi ganduɗa ko joguiɓe artisanat to banggue wonande wahlude wone gueɗe fewnude paaɗe en sakuji en sentiraji en guila to banggue nguru saabu gandi hande Ngaye Mékhé kañum woni capital Sénégal to banggue nguru wahlude ɗum to banggue sakkago wadde ɗum woni gueɗe goɗɗe mantiniɗe kala kay hande fala fewnetego Italie ene tawe ɗon taw kadi masiŋaji kala ko ɗon goni gara ɓe ƴettanma misira ɓe pewnanma kala sifa faɗongo jiɗɗa caggal nde o darde mabɓe ɓe kolliti aɓe jogui ɗon ko ene tolno e 12 taw kadi ganduɗa ko 12 unité ɗi ganduɗa ɗiɗon kala walla mbiyen ujunere e temedde ɗiɗi unité taw ganduɗa ɗin kala pewnata ko artisanal guilay paaɗe en sakuji en sentiraji en cuir taw koye nguru ko ɗon tigui woni nafoore nde kanko on Ahmad Ba o fodi ballal timmugal kono kadi kamɓene ɓe poodi maɓe dusmo haaɓe laminamo hitande fanede so haaji jomiraɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki kikiɗo to galle lamorgo to o bismima toon équipe mo gendi leydi Sénégal taw ko fettoɓe futkoye guela taw kadi ko ɓen ɓe nanata faaɗuɓe ɓe kalata ɓen goni noon wonande yanoɓe hippodirde wonande kippodiral ngal windere ko mbiyata coupe du monde taw fettata ɗum ko ɓen ɓe nanata faaɗuɓe ɓen ɓe kalata ko ɓen goni fettoɓe ɗum oɗo henna équipe mo Sénégal woni go équipe Afrique naɓe yaade ɗumen coupe du monde ɗum noon fettano ko toon to Malaisie ko wona ɗum ko noon ɓe jeehino to Kenya ngol lawol gadigol dañoɓe jordade e mawɗo leydi Sénégal hanki kadi nde ɓe gatti coupe du monde ɓe ƴetti ko dawal tataɓala mawɗe leydi noon yettiɓe jaariɓe e darde mabɓe e cuusal mabɓe ɗo ɓe nawi araray gendi leydi Sénégal kono kadi ko teddugal manggal no fewi Cheikh Oumar Dieng yaadiɗo mabɓe holliti e nder discours mum ɓe ñaagui laamu leydi Sénégal ha tenti noon e Macky Sall ƴelliɗo hande coftal ɓalli leydi Sénégal nde ɓe mahante joɗorde timmude beele kadi ɓen handicapé en mbawa tigui nannede yogay gueɗe ɓamtoje araray gendi leydi Sénégal ha e Sénégal kala mawɗe leydi noon jaɓaniɓe oɗon sifa ko wona ɗum ko goto e mabɓe kala heeɓi million ngaji 5 e koppereje franc CFA keddoɗen koye leydi Sénégal jeeyeten ko ha toon to litmingue toonne kadi ken wona 84 wuuro oɗo saaha woni tigui koye heɓanade leelawal manggal no fewi gam kuɓɓam coura ken wona 4 wuuro fuɗɗima hebde coura ɓen kay keeli lampaji pétrole mumen
pétrole wonta sodoye sanga takkusana ni hakkunde futuro e geeƴe walla mes gasi sod almet kostu huɓɓu lampaka ya fompoyi dowo ɗum gasi toon ha laaɓi kono kadi kene fota wonde capanɗe 4 wuro ene cabbi kadi kañumenne kuura e nder capannayyi e nayya e nogas e tati ɓoggi mum jowama heddi tan ko lampaji mum kuɓɓe ɓe gulla dow ɓe belto ɓe ganda ɓe keeɓi kuura wi maire Macoumba Diouf taw kadi ko toon to Kirpate ha to Sinthiou Aliwa Sinthiou Aliou Mbayya kame koylal Alpha ɗum kala tawete koye nder région mo Kaolack ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi laamu mawɗo leydi Sénégal gila tan Sénégal heeɓi jeytari hoore mum ke won hande duuɓi 60 koɓe panno ko joni ɓe keeɓi ɗum ene wayno ni ko joni ɓe jeeya e nder gendi ndi leydi Sénégal kaggulaɗe mo Dakar woni port autonome de Dakar hanki ko hofgo juuɗe tigui rewago caggal nde erano nogase jeeɗiɗi conférence moɓe mbanno kamɓe ɓen opérateur en taw kadi koto fannu commercial hakkude mabɓe dadiɓe hinde faggudu douane ɗum noon hanki latima hofgo juuɗe timmugo caggal ngal ɗon kaldigala ittugol listi kanko on inde makko électoral woni Ousmane Sonko ko fate banggue cour suudu ñawore nde CEDEAO fonno kay artude nden ñawore ko ñalawma hande o dirtinama ha 6 lewru novembre beele inde makko mawa artude hen walla ala ɓen avocat ji Ousmane Sonko gullitino ko toon to suudu ñawore towndu ndu CEDEAO joɗiɗo toon to Abidjan lamorgo leydi Nigéria ɓen noon ne ponno artude hen hande o kon nden ñawore taw kadi ko yurnitade on dossier taji ɗum ha laaɓa jogori latade ko 6 lewru novembre fannudu ma en gartoye ɗiɗon fannoji kono jaheten ka ton to Kaolack wonande oɗon gorkajo nottotonoɗo Cheikh Fall mo ganduɗa jaltunoɗo aduna yiiɗa wiroyede toon to Touba ɓandum refula nawta toon to Guénale lewna ñasien ko toon dañi wirede caggal nde tina ko gorkati debati ko nden o ubbita wo duppugol bongol no feewi ko wona ɗum ko noon oɗo saaha hewɓe kay e leydi Sénégal cofni ngalɗo hen baɗal bongal no feewi Ahmed Khalifa Niass holliti wona kala almudo wonande lewna ñasien kame khalifa o hayen goto rokkirani yamirore to en almuɓe kay tawaka e golɗo hen duppugol khalifa o hanki holliti rokkirani hay yamirore wotere neɗɗo mayɗo yo ubbite saka ɓandu mum duppe ko wona ɗum ko noon wonande jamra arti hen holliti neɗɗo so maayi gasi neɗɗo goɗɗo wawa ñawde mayɗo wawi ñawde mayɗo tan ko Allah ɗon ɗo hoote joomi ko ñawore gasi so wona ñawore Allah nde ɗon noon ɗo leeli ɗo fotango ɗaccede ñawore Allah nde laato e makko kono ubbiddemo duppudemo ko paɗal cofgal no feewi kono nder loskoji hollitama kanko Cheikh Fall o wonno golle makko ittoyde sukaɓe worɓe toon to Gambi wa addu ɗumen o yeeya ɗumen suka gorko kala lelde kala ko ujunnaje 5 mbuɗu ɗum ne kadi koye loskoji mum fannu goɗɗo ko wona ɗum ko noon ira ndaw gonɗo e jayde Sen TV yonnani ngal ɗo baɗal no feewi wiide kay neɗɗo so ubbama gasi l'islam ala kala ko suurti neɗɗo nde tawnoɗo leeli ɗo ko Allah suurimo ɗon ɗum noon Allah mo yeehi o ko on tan jogui hattan ñawdemo wona goɗɗo caggal noon procureur udditino hen losko no feewi nayo keptinama e nder vidéo ɓurɗo yirlade ɓen noon naggama heddiɓe dogui kono ha hande o loskoji ene jokki heena ɗe mbiya tan neɗɗo wawa ñawande junggo mum ɗeɗo gueɗe so jettima ɗo accata tan ko jomiraɗo ñaaw ɓayde kañum jeyno fittano makko nawtimo e muɗum keddoɗen koye leydi Sénégal e ñawoje leydi ndi gartaten koye suka debbo influeuse woni Fala Fleur mo ganduɗa ndey Fatou Fala jagganoɗo guila jeeɗiɗi lewru juin tawe to kasomo Liberté 6 eɗen gandi wo ñawanoma ñawore makko taw ko lebbi 3 e kaso kono dossier goɗɗo ko ɗum jaggimo toon fonno hanki o darade e yeeso suudu ñawore dirtinama ha 3 lewru fanudo hen ndu walla 2 lewru novembre ko nden wo jogori andude tomo lelo e kaso walla ala wa yaltat ɗum ko caggal nde o saktuno e haalirde makko wonande omo noddi seppoji mo haali hen konguɗi mettuɗe no fewi saaha firñiterde wannode e nder leydi ndi Sénégal Ahmad Ba kañumne jeyno
koye landa mbiyeteno ko Pastef ko jaadiɗo Ousmane Sonko wonno e nder hello mum Facebook ko toon sakti dossier médical Ousmane Sonko ganduɗa ngam wiyede ene jogui 40 degré e ɓandu mum wona kattandu no yaltiniri ni jeeyi sababu caggal nde wonno e émission to Sen TV o yalti ko ɗon police wimo teɓ oɗo sawo ɓenninama toon to parquet suka debbo goɗɗo kay biyaɗo e oɗon fannu teɓ ko Fatimata Kane ɓi Seynabou Diouf police gardinoɗo police aɓe 2019 toɗɗonoɗo taw kadi ko police gardiɗo police aɓe toon to loni kamne kadi wiya teɓa ɗum ko caggal e hello makko Facebook nde o sakti toon on article dossier taw ko médical mo Ousmane Sonko ɓoyani tan wo momti kono cawgal kay waɗɓe mbaɗi ɗum capturé neldi ɗum firti tan a neɗɗo gonɗo e Facebook reeno saktude hunde ka anda wona ko jiiɗa kala mbaɗa publié sa renaki jogori wontandema ko goɗɗum oɗo sawa mo tawe juuɗe ɓe dadiɓe toon to parquet marine national mo leydi Sénégal ɓe kolliti ɓe nangui ken wona 134 migrant kala ndestenen taw kadi ko yinnoɓe faade kono ɓe paabama balɗe jeeɗiɗi e nder ndiyam taw kadi laana mabɓe ene paani goto noon ene maayi ne woni nder laana ka nogas e tato ne gañi hen kene fotto wonde 11 debbo e sukaɓe ɗiɗon tawino hen wi RFM ɓe tottitama autorité ji leydi ndi to Fatick tonne kadi ko 12 kala ndesten ɗannotoɓe ɗala ndewani lawol kañumen majji maayi jiyaka taw ɗum ko laana mabɓe pokkinnoka 25 lewru octobre wi source a ɗum noon koto Saloma walla min to Kafountine giwno ne jeeya e nder Casamance kono kamɓe maayi ɓe kala ɓe jeeya koto Bassoul kamɓe kala koɓe resɓe ɓe jinno yaade ko toon to Espagne aɓe gonduno e suka debbo joguiɗo ɓinguel tokosel gorko mum ne tawe to Espagne onne kadi yinno ko tawde toon joom galle mum laana mabɓe noon paani carburant koye nder maaje ɗe balɗe nogas aɓe kayda e bempeƴƴe ɓe gayni ndiyam ɓe jaranno ko ɗam ɗon ndiyam kaɗɗam geeƴa waɗi e noon 12 wasɓe hen pittali a mummena Dakar Union européenne udditi hande Dakar e gardegol jagorɗo affaires étrangères Ismaïla Madior Fall kame ambassadeur Union européenne woni Jean-Marc Pisne on noon ardi wonande kaldigal to banggue dawrugol cate dendaɗe hakkude leyɗele ɗe taw kadi hakkude leydi Sénégal kame Union européenne jeheten ko hatton to Kidira taw yintona musidɗo men Amadou Diep gawlo ɓalejo jokkeren ɗam Kidira hanki Kidira yiɓɓinama toon octobre rose ko toon uddi hanki golle ɗe ko fata banggue ƴewtade cellal ɓalli e dow sifa mbadi kadi gueɗe kewɗe kadi mbaɗama hen Amadou Diep gawlo ɓalejo e jayde Weltare TV toon to Kidira ɗo dinema Sar Abdullahi Saar a salminama juurama no mbiruɗen ni hande ɗo e Kidira woni district mo Kidira hande eɗin goni ɗo e nam hande wonde octobre rose ɓe dernier semaine ko district Kidira ɓamno dernier semaine o pour yirlade e diwanuji ɗi foof mataw noon hande gasi ɓe gaari ɗo noon kadi caggal nde ɓe mbaɗi sadatu ɓe mbaɗi Sinthiou Fissel ɓe mbaɗi ɗahratu ɓe mbaɗi naayi hande o woni ɗo e district mo Kidira woni fermeture o e nder fermeture o noon eɓe mbaɗi hen ko fate teddule wonande poste uji santé wonno ko poste uji 24 santé woni e entour district o e nder poste uji 4 santé ɗi noon hande o eɓe cuɓi ɗo ena woni poste uji 3 ɗi gandanɗa hoore maɗa ɓurɓe gollude e ndeɗo hitande nde gandanɗa hoore maɗa darde mabɓe e gollal mabɓe foof e yiyama kadi hollama kamɓe ɓuuri hen waɗede ragné goto e mabɓe eɗin gonde muɗum woni infirmier wuuro meɗen Sinthiou Dialy. Assalamu aleykum moɗon mi salminama juuram mino ko Halimatu Diallo madame Sane ICP Sinthiou Dialy ko addi fof mbiɗa yetta Allah mbiɗa jaara nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbiɗa jaara jinnaɓam kamɓe waɗi ɗum ɗo fof Allah yettama journée ji mbaɗama déroulé min gayniri ko centre de santé alhamdulillah par ce que ko faati e santé wona neɗɗo goto wawi ɗum wadde ko yimɓe fof rendata e vraiment min jeehi guure he min mbaɗi fof e hande woni ɗum ɗo te journée hande mbiɗa welti no feewi par ce que mi waɗama délégué 3e place meilleur ICP Sinthiou Dialy e district sanitaire Kidira vraiment mi weltima mi ala ko haale te en plus vraiment mbiɗa jaara Sinthiou Dialy guel naaɓe mbiɗa yetti Allah mbiɗa yettiɓe par ce que mi yeehi toon ɓe kollani kam komi koɗo ɓe kollani kam hay batte ɓe kolli kam ko e mabɓe min mbiɗa yaada e mabɓe mbiɗa liggo liggeyam ne hannirta ni
vraiment mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettaɓe won kamɓe foof sami limdem ha tenti e relais jam acteur uji communautaire uji vraiment ɓe liggima no feewi kala mo ummi mi yahan e mbawno wiide komi cukalel jarama Sar Abdullahi Sar anani oɗo suka debbo on ko infirmier Siccu Dialigel anani omo jeeya e suɓaɓe ɓe ko kanko suɓa e suka gorko goto on ko e poste santé mo Wourossouly e poste santé mo Tumbura noon koye arrondissement mo Sansanding kankone o ƴetta kanko ɓami premiére o kono noon sous-préfet o holli jaardeɓe yettudeɓe andude foof poste ji santé ji mabɓe ɗi e ɓurde wonde e ladde ala laaɓi ala ɗo kono noon yidde mabɓe nde e darnade population taki ha ɓe keeɓi ɗiɗo résultat ji ɓe keeɓi ɗi Sar Abdoulaye Sar kiiɗo moon gawlo balejo ɗo e Kidira Allah jarama a jarama gawlo ɓalejo to Kidira sen giwi to Kidira jeheten ko aton to wuuro teddungo woni Madina Gounass tawi toon musidɗo men Amadou Sambalo sabaɗo saaha mo gonɗen dungu ngu rewi lawol toon no fewi guerte ɗe dañama makkari ndi moƴƴi gueɗe kala jettima ɗon oɗo saaha noon wayluɓe moni kala hesɗitini mbayla mum gam heɓanade gueɗe duggirɗe e gueɗe parɗin fannuji kala oɗo saaha moni kala ɗo heedine tina hoore mum wonko natata e poos mum e jiifa mum kala ɓen joguiɓe mecce men Amadou Sambalo to Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama no feewi mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɗuɓɓe fulɓe andudine ma kabruji men ɗo e nder wurmotittongo Madina Gounass Sar Abdullahi Saar e wadde saaha koye ciltiɗen ɗumen caggal makka arande hamdulillah men ɓuuri hen heedo ko soñama gasi e oɗo saaha huccana ko guerte ɗe ko ɗum saabi ɓen ɓe ganduɗa ko wayluɓe tafoɓe jaale tafoɓe sofeŋaji hay ɗi eɗen matériel mo ganduɗa ko duggirɗe guerte guila husinaji ɗi ganduɗa ko bamɗi kaɓɓere hen hay husinaji ganduɗa haɓɓere hen ko keriji ɗi ganduɗa ko gayi kaɓɓete goto hen kala nan eto welno ɗum e fewde ɗum ha feewa noon kadi Sar Abdoulaye Saar ɓen ɓe ganduɗa wayluɓe ko jiri oɗo saaha mo kalten emo jarten eɓe jiiti koye mabɓe ɗin matériel gaddanteɓe eɓe tacco ɗum eɓe tafa ɗum ha wawa rewde lawol beele duggere guerte wawa rewde lawol Sar Abdoulaye Saar kono hen kadi Sar Abdoulaye Saar foti duuɓi ɗiɗo jawtude ɗin machine ngaji lappoji guerte puɗɗima nadde diwan o puɗɗima nadde wuuro teddungo Madina Gounass wadde oɗo saaha goto kala jogui nder machine ngaji muɗum lappude guerte goto ko yalti machine ngaji mum gam ƴewde ɗum ha wadde ɗum guereste ha ƴewde holko manque hen holko feewi hen wawa fewnide beele duggere nde so paari e rewat hen ko lappere ɗen guerte wadde noon lappere ɗen foftini Sar Abdoulaye Saar jom ƴetta tan goñere guerte nde tan sa waɗi e machine o guerte ɗe jaltire banggue gooji ɗe jaltire banggue tawa ceerede gote ngala hen wadde goto kala nana paran ɗum nana eɓɓon ɗum kono ko yalti machine ngaji mum gam ƴewta ɗum wawa rewde lawol duggere mum guerte o nde saaha kono guerte ɓe ganduɗa Sar Abdoulaye Saar ummotoɓe diwan Touba ummotoɓe diwan Dakar e nokkuji kala ɓe ganduɗa ko sodoɓe guerte gote kala neɗɗo muɗum golanɗi ɗum gaji titugo Madina Gounass ɓe heeɗ neltimi ɗumen haalisaji joni ɗi ganduɗa so yaha duggama gasi goto kala haɓay soda joom guerte so timmi toggu sarse oto joom wawa addude on oto wawa saltu ɗum wawa nawde to wawi nawde gal Sar Abdoulaye Saar Sar Abdoulaye Saar mi saminima juurnimama no fewi camni musidɗo men ceerno Khady Abdoulaye Sy e yewtere men nde ganduɗa ko puudal yumen tarika mo ganduɗa ko annabi Yusuf machallah en hette dayiman weltare mawɗeteɓen ciftira musidɗo men Amadou Issa Guéɓé yo Allah hirmomo yafom ha nam aljanna ɓoyen sakkanademo kam e duunaɓe Sar Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɓeyto Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓufol andudeni ma Sar Abdoulaye Saar Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo guerte ɗe goni dugguede en waɗi fayida no feewi kono cufal ñebbe ngal ummanama kadi ɗonne kadi en gandi ko hunde mawde no feewi ɗon kam so machine ngaji gaari taw kadi ko machine ngaji ceerdoji hakkude ñebbe ɗe neniɗi mumen ɗon noon ko combaji mawɗi gonata ɗon sabu goto jaɓata ñewre mum nanne e machine ha tenti noon ɓen an ɓe sosoɓe e tawiteɓe ɗon ɗo wuuro teddungo Madina Gounass ha toon to Raba jeen ha to Demar Galle Amadou Tidiane Guissé calminen giwen toon to takkusan yoni ɗo ɗo mbiɗa ɗo ɗon ɗo Ziguinchor to banimen debbo sohna Aminata Kébé duwana ɗen musidɗo men Amadou Issa Kébé lobbudu Ziguinchor ɗo wawno addande men kabruji ɓurɗi sattude hebde kala saaha bandiraɓe naftoro ko toon jeyeten ha to mbotto tawen toon Khalifa Galle o woni ceerno Mamadou Kébé juuroɗen ɗum ɗennen to Nouakchott tawyen toon musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco hoorejo leydi Mauritanie hanki jaɓani jaydel joyi privé gam yewtere gueɗe gendiledi ndi Alhassane Oumar Mbocco assalamu aleykum wa rahmatullah
Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar kabruji men ɓurtirde ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hannde o mawbaare capantaɗe goho lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ɗo e nder leydi hono Mauritanie. kanko gardiɗo hono leydi hono Mauritanie o wawi hono jaɓande wonde interview ɗiɗon dey taw ko jaynoɗe joyi ɗo e nder leydi hono Mauritanie woni Al Akbar Cridem e Sahara wondude rénovateur e Sahara hono média ko ɓen tigui kufnomo ñande amde capanɗe tati lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati taw koye bawowal gudditingal kanko gaddi hono leydi hono Mauritanie an wawi hono jabade namde nogas ɗe ɓen namdi noon o jaabi ɗum ko fatti e gurdam ɗo e nder leydi hono Mauritanie hani e kew kewe gonaɗe e dow mum ɗe ɗum noon o wawi hono jabtade ɗum ɓe pecci ɗon koye pecce ɗiɗi namde taw koye ɗemgal hono arabere taw ɗe ɗamdotoma ɗum ko jayde Al Akbar Sahara média wonde Sahara toon to ɗemgal hono tumal kedi wono Faysi ko namdotoma ɗum ko Cridem wonde hono rénovateur ɗum noon o wawi koto ko jabtade ɗen namde ɗeɓe namdinomo wonde noon ɓe mbi wonde ma ɗum jayne e jaynirɗe ɗen taw kadi ko joyi ɗo leydi hono Mauritanie mbawa kadi hono wawde yajnide ɗum ha yaaja oɗo noon ko gardiɗo hono landa taw koye INSAF biyeteɗo wonde Mouhamed El Malaymin wulle e yeehi o wawi honde jarde e ɓen taw kadi ko yimɓe tarɗe landaka e ɗini élection ngaji hono ɓendu guila hono lewru hono sappo e tati hono lewru hono duuƴal guila e ɓen addotoɓe hono palɗe hani e ɓen sarɗiyankoɓe wonde kadi e ɓen taw koto conseil kadi région uji ɗi o wawi hono jarde ɓe mandeɓe no fewi o wi noon hayso tawi ni wondi ngakke woni e ɗen ala ɗum noon alay saago ko hen jeeya ɗum noon ñande hoore biir ɓe mbawi kadi kono joɗade e wawde kadi on ƴewde taw kadi kono bila mabɓe e wawde kadi yewtide e ka yimɓe landaka e gam wideɓe ɓe daaro no fewi nde tawno ɓe goni koye mayirɗe taw kadi ko mandat gardiɗo hono leydi ndi ɗum noon goto mabɓe foof nde daroto darde mum hono mantinde hen ha wawa kay wawde wadde golle mumen ɗo no potti hannirta ni e ko foof kala ko totta kadi amuña goɗɗum kadi nde yuɓɓinta ɗum fewna ɗum ha feewa ha wawa kadi ɗum nde tawno wonde ɓe mbi joɗinoma e wadde congrès mabɓe guila e lewru taw kadi ko duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi gam kay kono ƴewde kadi hono landaka hani e wadde waylo waylo hen kadi kono ande landaka ɗo INSAF eɓe mbawa kadi kono ƴewde mbadi mum hani e golle mum noɓe gollirto ni jakoto ko fatti e jawdi kañum de ɗo e nder leydi hono Mauritanie wawi kadi wadde kadi toon to ñande amde capantati lewru ndu gonɗen ɗo campagne ñakko jawdi toon to sehili babi ma jokku noon fodde lebbi hono jeegom fayida o noon ko dandude jawdi ndi e ɗin rafiji taw kadi ko kewɗi arde ɗo e nder leydi hono Mauritanie ta à jour ardima hanki amde capantati ko lewru ndu gonɗen ɗo taw ko puɗɗogol projet ji ɗiɗi ko yowiti e jaccirgol taw ko ɗin kadi résuji hono ndiyam e nokkuji jeenayyi e wondude e wadde e ɗen taw kadi ko kippuji boyli fodde capanɗe nayyi syndicat ji jangguinoɓe mbi ñande sappo e joyyi lewru daro toon ma jangde nde kono dartina fodde kadi yonte nayyi e ñande sappo e goho lewru taw ko bawte ma jangguinoɓe noon mbawa kadi kañumne hofde juuɗe mon fodde balɗe jeenayyi e taw kadi ko deggodirde addi ɗum noon ko jagogal hono jangde ngal huccinani koɓe namdi ɗum ko gam ƴewtude hono mbade hono jangguinoɓe hani e ɓeydude ko fatti e jobdelle mumen hani e rokkudeɓe koɗorde ɗoɓe koɗi e moƴƴinde gonka mabɓe toon to gorgol Mouhamed Yahya wul Mouhamed gartiɗo ko fewti e kisal toon to wuuro kay hayɗi nawama safride caggal kay nde goto e policier ji yuwimo laaɓi ɗum noon o wawi oppirede toon haade makko ɓenninede to lamorgo leydi hono Mauritanie Nouakchott Nouadhibou ko cuɓude waɗi toon e nokkuji taw ko jeeyirɗe toon to Hayran Sar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo tongi ɗon e leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o tawno wonɗo koye dande musidɗo moon Arsane Oumar Mbodji gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhasan Oumar Mbodja gorko mo Sarandogu golle ma jooɗi peewi to leydi Mauritanie ma artan min hen ñalawma janggo so haaji jomiraɗo yogaya toɓɓe wonande jaydeli privé taw ko bindol hanki kufnoɗi haalirde yewtere hakkude mumen e hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ɓe kaldi hen toɓɓe kewde no fewi ha tenti ko fati banggue sumgoji payaɗi
ha tendi kadi kuddataji gonɗi e nder afrique kam yoga e toɓɓe goɗɗe kala sengi wi to leydi mauritanie haade men yettade leydi mali polisario en ɓe sahara ɓe kolliti kamɓe jeyti pettanɗe 4 bannoɗe ñande alen nde ton tasmara ha goto wasi fittanum tato gañi hen ɓen ha nawa ton to ayyuna kene wona 2 kilométre laamu leydi Maroc noon hollitino udditi hen losko yañgo no feewi ɓe kolliti ko kamɓe mbaɗi ngal ɗon baɗɗal to leydi Mali hakkude leydi to wi jagorɗo nden ka leydi ndi wo holliti ɗum koye batu jagorɗo mo 25 lewru octobre nduɗo hen ndu gonɗen wo holliti to hakkude leydi to wonande pelle joguitiɗe arméji ɓe mbiyata jihadiste en mbaɗa recruté woni en ƴetta cukalon kono duuɓi 12 15 ene jangguina ɗumen armé ene jangguina ɗumen janguji ɗeɗon gueɗe kala ɗum woni ko gueɗe ɗeɓe teski kono kadi ko gueɗe ɗeɓe cofni kono kadi ko gueɗe ɗeɓe daari oɗo saaha gam jokkude haɓade ha dingiral leydi ndi hakkude ley to jaam kiɓɗo arat toon jaam kiɓɓuɗo woni arat toon katgol addoyde yogay gueɗe guura e nder leydi ndi siftinde moon ɗum waɗi ɗum ko laamu transition kala ko fati banggue pata ngam wurtinde umminde isinaji taweteɗi nder leydi ndi ɓe kolliti on isine taweteɗi to Ségou sitte blaza taw kadi koye leegal bitegal sekoro sekora jafuɗon ne tawe toon to Ségou ɓe kolliti oɗon isine ne wawi jogade leydi ndi kala to banggue pat sababu ɓe jogui kene wona 14 unité mo ganduɗa gollotoɗo tigui rigui ngam wawde addude PDG groupe taw ko gardogola Modibo Keita holliti wonande yiyande Assimi Goïta ko yiyande moƴƴere no fewi ngam ƴellidde industrie leydi mum ɓuuri kay hande addoyde wone gueɗe taw ko produit ji ñameteɗi caggal leydi mum taw ne yaadi kadi e gollol ngal usine M3 e directeur général mum woni Adama Diarra ɓe kolliti hen ɗeɗo gueɗe ma mbaw ƴellidde faggudu leydi ndi kono kadi ma waw gollinde ɓesguji leydi ndi kala keddotoɗen koye leydi Mali kono koto Bamako gila jamma sukaɓe wawɓe e rewɓe kala jahata rangoyde toon to Bowal ngal tumi korodugo tommi korodugo ko legal wiyete noon saratere football waɗɗani e stade gonɗono ko ɗon hewɓe kay mbalata toggude baraduji mumen woni hen ko ɗon tigui gujjata gonɗi ha wiyata subaka dogana waɗude dépôt taw ganduɗa ko dépôt yidde kay ƴettede armé gendi leydi ndi hewɓe hen noon jewti e jayde Mali active kolliti jeeyi sababu yiddeɓe kay jeeyede hen ko yiddeɓe leydi mabɓe wonani ko préje ɗe walla joɗade wasde gollade sukaɓe hewɓe e worɓe kala fonno gasde ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru nawama ha tati lewru fanduɗo hen ndu beele kadi sukaɓeɓe mbawa tigui nadde armé gende leydi ndi gaynaka jeeya koye pinal manggal no fewi e nder leydi Mali wi wonande conseiller jagorɗo gaynaka leydi ndi kame awo woni Adama Camara wo holliti oɗo saaha fandare mabɓe ko yidde kay janggude e yurnitade e ñembude gaynaka timmuka taweteke to leydi Russie taw ko gaynaka nayyi ɗi ganduɗa ene mbawa ɓirde ɓirande jonoje no fewi taw kadi nayyi ɗi ne mbawa dañde tewa gila ɗi pamɗi taw kadi ɓiranɗe majji ne mawni no fewi taw kadi ko ɓamtare mawde woni hen maɓe janggu hen kadi awo hayso ɓe ngala maaje kadde maaje ɗe ɓe joguiɗe ngam ƴellidde faggudu leydi Mali armé leydi Mali ɓe kolliti e opération mo mbaɗi ñande 29 lewru octobre toon to Nampala leera e nder leydi to ɓe tetti toon arméji kewɗi no fewi ko wayno apla nokku biyeteɗo fayita apla foyta kame ganniya ne wonde kame gayna ne wonde ɓundu baydi kame nokku mbiyata Dungela e Ahmadi ɓe bonni toon basuji ɓe joguitiɓe arméji kew poftinama toon jeegomo nangga hen hewɓe kay pittari men derguitama toon arméji kewɗi motoji kewɗi ɓe tetti hen to leydi Guinée Conakry gila tan colonel Mamadi Doumbouya are jappere leydi ndi 5 septembre 2021 o derguiti laamu wonande Alpha Condé gila nden e kala saha yiddemo ko artirde ayawo Cheikh Ahmed Touré walla Ahmed Cheikhou Touré
laaminoɗo leydi ndi artirde gueɗe mum ko noonne kadi innirɗuma yoga e gueɗe ɗum noon addi haala makko e leydi Guinée woni hen kolliri on ko on wonnoon ko neɗɗo bonɗo no feewi caggal kay nde yoɓoto pittali ɓen londiyankoɓe no feewi ha tenti noon ɓen iwoɓe toon to laaɓe woni hen kadi kolliti ko héros ɗum ne kadi ne foti wonde ne foti latade eɓe kolliti ko dictateur mawɗo o wonno hande o ko ɗen jiyande goni laatide toon to leydi Guinée PK5 hanki wuli jaw toon to Dumbere ka ɗum ko seppoji gulɗi jaw no feewi ɗin seppoji noon waɗi ɗuma ko sukaɓe hewɓe kay filmiterde caggal kuppiraji kuura kewɗi no feewi kame laabi ngala so tawi kay tooɓi ko hulɓini gaz uji e kaaƴe e ponoje kala duppa men otoji kewɗi dañi duppede hen sukaɓe hewɓe naggama hen waɗi hen noon gañiɓe hewɓe no feewi paɗen koto Nigéria kene tolno e capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo porté disparu woni majji e nder maayo ngo ɓe mbiyata maayo a ranewo taw kadi gon maayo tawete koye localité Karim laamiɗo ɓen noon gonno koye laana mumen ne jahanno jeere ko mbiyeten luuma sappo e jeeɗiɗi ɓandu yitama ubbama kono capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo naate ndiyam haɗo henna jiitaka taw ne jokki jiilawa beele jomin mbawa a yitede to Kenya nehobi jaɓɓima roi Charles taw ko roi mo Angleterre waɗi toon jillu muɗum taw kadi jillu ngu hakkude makko e William Ruto woni hoorejo leydi ndi remoɓe taw koto banggue tule taweteɓe e nder leydi ndi ɓe gulliti wonande kay roi Charles nde Angleterre naɓe duttata leydi mabɓe caggal ɓen ne jogui million ngaji hectare uji e nder leydi mabɓe ha tenti noon nokkuji ndemeteɗi warga ɗi ɓe kolliti ɗi nokkuji kala ko nokkuji mabɓe koɓe ndemata koɓe joɓete ko heewani kala koɓe ndemi kadi faati ko toon to Angleterre ɗum noon ken woni joni duuɓi 60 ɓe jiiɗi ko tottitede leyɗele mabɓe ha laaɓa ha wiye ceera to leydi Côte d'Ivoire maire de la commune mo yippugo Adama Bictogo holliti fandare mum oɗo saaha e nder commune mum ko hadde jonde wasam gollago beele sukaɓe mbawa gollade ko toɗɗa faade joni wo dañi kene wona ujunere suka taw ko ɓe windi to banggue recrutement to banggue heblo golle ngaɗuɗe duuɓi ɗiɗi ma jomen keble taw koye fannuji ceertuɗi no feewi hakkude duuɓi 15 ha fema duuɓi 13 ya taw kadi aɗa jogui taw kadi ko seedan fagal ngal CM2 ɗum woni mbawa ƴettede kebleɗa to banggue mahango to banggue kuura to banggue gueɗe kewɗe no feewi beele suko wawa gollande tawno neɗɗo so ala golle ala gollorgal wawata wurde Niger oɗo saaha wonti koyɗola CEDEAO ko yinno gembude koñinko mum gam yidde ittoyde walla ɗuftoyde ɗon ɓeɗo henna koñinkoɓe derguiɓe la Mohamed Bazoum nden jonde jogonnode laatade to Sokoto ñande 29 ɗum hayti andaka noon ko jeeyi sababu kaytogol a majjuma Niger Union européenne Joseph Borrell bannoɗo jillu mum toon to Akara lamorgo leydi Ghana ñande 28 hecciyanke o holliti toon omo yonni no feewi Mohamed Bazoum gonnoɗo hoorejo leydi Niger ha ɗo jaɓani ƴettude pilim mum fawde kayitol danuyol CF wiya acciti laamu hayso tawi woni ko baɗaɗo kuddata ne tawi juuɗe ɓeena waɗɓe ɗum kuddata RDC Congo la cour constitutionnelle leydi ndi lawɗi ni candidature Moïse Katumbi mo ganduɗa koye kayit jibinande mum wonno e haalirde ɗum ko ñalawma hanki o jeyama hen loni yaltini cimtol RDC Congo o holliti ko wayno combattant rebelle en taw ko M23 ene wonde armée gendiri toon to Nord Kivu kene wona 6,9 million neɗɗo woni ko dogi yalti gendi mum paaɗen koto joolam jabeeri guerre hakkunde Israila kame Gaza koko wuli jaw no feewi hanki o noon Benyamin Netanyahu hoore jagade leydi Israila o holliti dartingol jeyge jiyaka e miijoji oɗo saha fandare mabɓe kay koɗo ɓe ndewi ɗo haaɓe naate nder leydi Gaza ndi ɓe jahat tan haaɓe nderguita Hamas ha laaɓa hay goto to miijo ko wiyete jeyge dartogo maɓe dartin jeyge nge jagorɗo cellal ɓalli mo gendi leydi Falastina yaltini cimtol wo holliti gila tan jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ko ene tolno ujunnaje 836 fittandu woni ko itta e nder Falastina hen ujunnaje 350 ko suka hen ujunnaje 2 e 136 ko debbo ɓeɗo henna goni
waraɓe nder leydi ndi kene ujunnaji nogas e goo woni ko gaañi oɗo sahani woni safara mum kene ujunere temedde nayo fittandu israilaji woni ko itta israila feccima ɗum koye seppoji bannoɗi toon to Tel Aviv ɗin seppoji noon ɓene mbiya yo guerre darto ɓe dutto e kaldigal beele otage uji ɗi ne ɗaccite ɓene mbiya yo guerre jokku ha commandoji Hamas kala mbare ha laaɓa ko ngolɗo henna peccugol ɓurtigol woni toon Hamas hanki yaltini vidéo rewɓe tatoɓe nangaɓe otage ene kaala hen ñaago ballal nde ballete beele ɗaccite beele kadi guerre ene darto ɗum ko hanki ɗum a yalti hen keddoɗen ha joni koye ɗiɗon fannuji jeeyo Palestine naɓe ɓen goni waraɓe hanki altino to si Jordanie taw yooɓi pittali mabɓe ko armée leydi Israila musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno ko arno en kabaruji men kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah a hiran en